GIE kudi jikke dañi machine cokkowo maaro wallitiɓe on machine noon ko ONG biyeteɗo Energy for Impact taw koye ɗaɓɓande Sodagiri. Machine o ko solaire doknata ɗum ngalu makko tolnima e million ngaji 7 pawɗi. Donc meɗen ɗo hannde kudi pour installation moulin solaire. Donc moulin solaire o ko en partenariat avec Energy for Impact en partenariat avec la Sodagiri ɗum waɗi bénéficier o ɗo moulin parce que kudi ko village mo andanta woɓe ndemanno maaro mais ɓe ngaltano kaɓore donc ɓe joguino problème pour transformation. Donc Allah walli men Energy Impact ari e nder région Tamba omo walla rewɓe omo walla yimɓe fof e banggal ko fati e maaro. Donc kudi Allah walli noon en keeɓi hen moulin solaire hande o waɗama installé kudi moulin mo andanta omo jeera million ji plus de 7 millions hande GIE kudi jikke waɗi bénéficier oɗon moulin gratuitement e ballal Energy for Impact en partenariat avec la Sodagiri. ɗum noon ko weltare mawde e nder kudi e nder arrondissement Boyguel Bamba e nder département Goudiri en général. O machine noon ma webtin golle kudinaɓe e ko taari ɗum saabu koɓe remoɓe maaro no feewi kono ko juuɗe tan ɓe kutortono ko ɗum waɗi ɓe beltanima Sodagiri e joɗaniɗo ɗum e nder falde Goudiri. Yo menen kay yettore amen duwaw amen ko mayram par ce que hunde fof ko sababu menen min ganda meɗen tampa maaro tan min ganda formation min ganda hay batte ko kanko jangguinannomi ɗi duuɓi tati hikka wonta tati omo formation mo maaro hokka men awde hokka men engrais joni Allah waɗi kadi o walli en machine par ce que ɓeɗo ari ɓe anda menen min gandaɓe ko kanko wi jehen mi hollama hondugo yimɓe am on ballaɓe koɓe tampoɓe ɓe golla kono ɓe ala gartam joni mi yiiɗi on ballaɓe kanko walli en weltare nde kay ala to haaɗi par ce que menen min miijani o ni ko Allah addani o tan e sababu so waɗa ɗum kay min aɗa min gala doole mum min gala mbawka mum mi ala hay batte ko Allah addani en tan. Machine o noon ko dokkal bolal kono e konngol Mousse Ba garɗo e inde Energy for Impact ɓe jiiɗi ko golle ɗe ndewne lawol waɗe jilgol moƴƴol ina tawtora tottirgol ngol cukko sous-préfet mo Boyguel Bamba e wiide makko kudinaɓe dañi ko hewɓe dañani ɗum noon yoɓe nangu ɗum no fotiri ni beele janggo e jaam o machine ina wawa jibinde machine ngaji kewɗi goɗɗi.